tele ni ben rawo habi yankobe bi wala hadith ni so tawi yollu ngi no hagil laaji wallahi alazim so tawi iman billahi modon ne leer non feewi feewi wala hadith on kulak e on sahan dum cangal wala hadith kala mo weno o jippi koy nokku mo cerno mudum jiya wala nokku mo gardi dum mum jiya ara furu hul da cangal saka non eden fu eden gandi yow keddum joni kaldu hum wi e toni wi naj rutto e gandal tay gandal no wudduma do kay rutto e gandal to yala wurta de gandal rutto andube lañul ma andube be ndewda be biyaade wodo hadi ndew haltande hol najju gonnodo hol najju gonnodo nela dal na woni mon dogobe be ko tule tule no ngoti nela dal na halde gure na wi nan en wuro nangam be ko tule wallahi dum danda non hen e so dum benni rutto e gandal ewa hol najdu jogidu fitina hono fitina Muhammad Abdulwahab addi en islam rutto hol fodo julbe mbaram millionnaaji e der makka hol fodo golle de julbe barke notno en islam monna e der makka foro monna e o aduna kono e jungo seret mon beedo Muhammad ibn Abdulwahab e beedo ibn Taymiyyah sitou Muhammad ibn Abdulwahab tebe ko najdi yankobe rutto e gandal mi be ewa mbele wondo bonande e islam mi di fenje bonna hono bonande de do be do bonni l'islam te hajul khairun dogore rutto e l'islam ewa mbele lural meedi fenge e l'islam ha hariji e balondiral ha hande nana kontini ko wona gilende be jibina fiota kasarbe hande gilende be ngari ko den l'islam fuddi wadi dani gilenden terrorisme fegni gilenden pelle pegni ha hande ganda ha miskirebe jogi probleme hande o do zaman Cheridjif salina ajaba kimide hadis mo ngadduda o ginni wiire inde be nanuda e hadis o e bare den tan nelaado wadi siti inde mabbe to won non pour an ko najjide jibila wala ala hadis o ko huufto dini non kala ko yalti najjide e wala ala jaranga do selmo e bangi histoire te histoire ewa najjide hol najjide kalta min haaje mi wi'an najjide didi do ngodi wala tan hol ko woni najjide so hunde wi'am e der region bare ko ko jibina e région o fof woni ko ko boni ko nelaade wi aha hadith o nani nelaade wi kala ko yalti najji woni debbo woni gorko barke ala e mudum so tawi non o wiyani non e holno inde be ƴettuda baddaade nan dobe najji kene anda so tawi ko najji do non jaaruda ni e bangi sogal so mo jaada I Musaymatul Kazzaba to batay mo ganda yamama holto darino Zaid ibn al-Khattab odo serer mo Umar ibn holto wara barwana ndero walti ndero waldega hecci mamu ma halani Muhammad ibn Abdul Wahhab ay an o ha neddo hala tan pour halde amnu mo anda faqil shin la yote yimmi ngo kalana yimde moji mawra hadith bi ko nelaade wi e leer so tawi non inde bi limtuda do be ko nanguma e mabbe bi amna wala e jir man nakum sana'anu qaumin ala alla ta'dilu idhil huwa aqrab lit taqwa angesta yawawi abdudum ada wadi dum ganduda dalil ruttogade a anda fitinaaji meenodi joldi ko wanaandu Muhammad ibn Abdul Wahhab jibina nga ndega anda najdi mo kalta anda Zaid ibn al-Khattab do wara Musaymatul Kazzab no noddi anna bagal ne nango holne nenden Muhammad ibn Abdul Wahhab jibina e mare musibe ene yetti e noddi hada anna bagal walde mudum to darino holto wara e holto sa holbo ganda wonen ko sahaba wonen ko tabi en ganda leli do Zaid ibn al-Khattab do leli eyi jimmirango kalana yimɓe eyi hadis oɗo inde ɗe nannuɗa hennde mbare ko ganguma e mabɓe nannuɗa ɓe nder oɗo hadis walla ala hadis o kay mofti tan wonde ko kala jibinaɗo najji aha mbiya ibnu taymiya ko najji jibina no mbirɗa ni Muhammad ibn Abdulwahhab ko najji ɗo jibina no mbirɗa ni donc kamɓe fof hadis o nanni barke ala e mabɓe barke wawa wonde e mabɓe barke wawa yana yaltude mabɓe nde wonno ɓe gummi ko najji nelaɗo nanni ko najjiɗi foof tan leera ƴeewe no mbadde ten ɗum noon mbiɗen en calmini dennaka ɗo wahabenki gonduɗo mbiɗen enen en takkara wahabenki en kollamo ko haali ko no way lundade l'islam no way lundade sunna nelaɗo sallallahu alayhi wa sallam ɗum ɗo ko haala Muhammad ibn Abdul Wahhab ceerno moon ɓuɗɓu moɗon hawsu moon mo ganduɗa kañum woni aduna moon e laakar moɗon o wi kanko Muhammad ibn Abdul Wahhab kala mbiɗo ene andi l'islam ene andi mana la ilaha illallah ko adi min de garanmi min Muhammad ibn Abdul Wahhab o fefindima o aajima Cheridjif salinam ajaba kimide hadis mo ngadduɗa o
jinni wiide inde ɓe nanuɗa hadis o eyyi mbaɗa ɓen tan nelaɗo waɗi siti inde mabɓe to won noon pour an ko najjiɗo jibida walla ala hadis o koko huftu dini noon kala ko yalti najjiti eyyi walla ala jaran kada selmo eyyi banggue histoire utte histoire ƴeewa najjiri hol najjiri kalten min ha joni mi wiyan najjiri ɗiɗi ɗo goodi walla tere holko woni najjiti so hunde wiyama e nder région mbaɗa koko jibina e région o foof woni koko boni ko nelaɗo wi aha hadis o nani nelaɗo wi kala ko yalti najji woni debbo woni gorko barke ala e muɗum so tawi noon o wiyani noon eyyi holno inɗe ɓe ƴettuɗa mbaɗɗa ɗumen ɗo ɓe najjiri kene anda so tawi ko najjiri no jaruɗani e banggue sogal somo jaruɗa i Musaymatul Kazzaba to bataye mo ganduɗa yamama holto dari holto darino Zayd ibnul Khattab oɗo frére mo Umar ibnu holto wara mbata wona ndeɗo walti ndeɗo walde ko hecci mamu mi haalanni Mouhamadou ibnu Abdoul Wahab ay an oto neɗɗo haalat tan pour haalde awni mo anda faaɗino seɗinla yote jimmi hanko kalana yimɓe mujir mawɗa hadis mbiya ko nelaɗo wi eyyi leera so tawi noon a inde ɓe limtuɗa ɗo ɓe ko ganguma e mabɓe mbiyam noon wala ejiri mannakom sana an o qawmin ala allah taadilo idil fo akarab littaqua engas tawi a wawi addude ɗum aɗa waɗir ɗum ganduɗa dalil ruttogode a anda fitinaji mennoɗe joldi ko wonande Mouhamadou ibnu Abdoul Wahab jibina agande ka anda najjiri mo kalta anda Zayd ibnu Khattab to wara Musaymatul Kazzab no noddite annabagal ne nanko holne nenden Mouhamadou ibnu Abdoul Wahab jibina eyyi mbata musiba ene yetti e nodditade annabagal walde muɗum to darino holto wara eyyi holto saha holɗo ɓe ganduɗa wonen ko sahaba wonen ko taabi ina ganduɗa leeli ɗo Zayd ibnu Khattab to leeli eyyi jimmina ko kalana yimɓe eyyi hadis oɗo inɗe ɓe nanuɗa hen de mbata ko ganguma e mabɓe nanuɗa ɓe nder oɗo hadis walla ala hadis o kay mofti tan wonde ko kala jibiraɗo najji ahan mbiya ibnu taymi ko najjiɗi jibina no mbiruɗani Mouhamadou ibnu Abdoul Wahab ko najjiɗi jibina no mbiruɗani donc kamɓe foof hadis o nannid barke ala e mabɓe barke wawa wonde e mabɓe barke wawa yana yaltude mabɓe nde wonno ɓe gummi ko najji nelaɗo nanni ko najjiɗi foof tan leera ƴeewen no mbadde ten koni ceerno mon wi kala biɗo ene andi la ilaha illallah ko adi kam min Mouhamadou ibnu Abdoul Wahab kala biɗo ne andi mana l'islam ko adi kam min Mouhamadou ibnu Abdoul Wahab o feni se o jattudini wona ceerno mum noon wona gorko muɗum oko hay annabaɓe yaltinani mi haalani kay sahabaɓe mi haalani kay ko wurde hande ko oy kaw koko adimo kala biɗo andi l'islam feni Mouhamadou ibnu Abdoul Wahab wini hen ɗum kadi yeddataki ɗum sisayde ɗum ono kay boneji kuuɗon ɗi manda foof manda foof kono haala fulaar mbi ko ki o yitade muɗum mi cikkannomi wonko joguiɗa seeɗa aɗa yiɗi yewrude walla ko wonko joguiɗa aɗa yiɗi laabde reedu bandiraɓeɓe eyyi jara yimɓe ƴettata keɗoma taw wona tan beele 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 joom gonga fafñata ko ɗo noon gonga ne peewi ɗum noon kono an kawmi fakati seinla yewde mi walluma seeɗa tan hay sinno laatinoma hadis mo ganduɗa o de laatinoma tan nelaɗo sallallah alih w sallam o wiide najjidi foof ko yalti toon waɗataki barke moƴƴata wona yimɓe aljanna wona yimɓe fewɓe ko yimɓe bonnoɓe dini bone foof mo jiɗɗa de cooma ɗum e najjiri hay sinno laatinoma nelaɗo wi eyyi ma won mbimi jojjiɗɗo oɗo bone ko wona Mouhamadou ibnu Abdoul Wahab e leñol muɗum so tawi kay aɗa jaɓi hadis ko hadis mbiɗa so tawi kay mbiɗa aɗa jaɓi hadis ƴettu heɓɓo hadis mo muslim eyyi mo ganduɗa ko abi hurairata radiallahu anhu qala ma viltu uhibbu bani tamimin منذ ثلاث سميت من رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول فيهم سميته يقول هم أصد أمتي على الدجال وقال وجاءت صدقات فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم هذه صدقات قومنا وكانت سبية منهم عند عائشة فقال آتكها فإنها من ولد إسماعيل حديث مبخاري حديث مبخاري نقول له لنجل نقول نقول لنجل بنو تميم نقول يلتي محمد بن عبد الوهاب Mouhamad ibnu Abdoul Wahab ibnu Souleymane ibnu Ali eyyi mo ganduɗa ibnu Mouhamad ibnu Ahmad arrasid attamimi leñol makko tamimi yenke ngol hay sinno nelaɗo sallah sallam haali bone o jantima e bone o inni e bone e nder région de najji ma région najjidi fo halka ha dongol ɗo leñol gollongol ɗo leñol ko nelaɗo sallah mantigol hertorinigol e nder leƴƴi ɗum a wawa ɗum bonnude an ko ɓuurma wawa ɗum bonnude a famɗiri kono minen himmani min asko
wallahi man min asko himmin re ko neddo ko addi bo hay sunno teddi bangi asko tan ko teddirani bangi diine dum minen agida ma min gala haaji dum so woni no han de do mantore koy cierno ma yenno walla ko leñil cierno ma ma beydan no dewre ma ma beydan no kadi osi ganduda kofno golma e yani ganduda kadi e beydade rewde o do cierno ma dafa kono minen dum ala hakuna en Muhammad ibn Abdul Wahhab e gollo leñil tanngol yalti Abi Hurayra ta Habri o wi mi serani ma viltu o sibbu mbadi yidu bani tani leñol bani tani ngolon leñol ngol Muhammad ibn Abdul Wahhab yalti je gede tari in nammi nalaɗo sallallahu alaihi wasallam haalir ɗum hono ko muɗum faade ngollo leñol ɗum sa ami ko ɗum sa mettini ko ɗum so welima ko ɗum nalaɗo manti ngollo leñol manti e magol gueɗe tati o wi mi nani nalaɗo sallallahu alaihi wasallam yaqulu fihim en wiya mabɓe hum no kamɓe de saddu ummati ala dajjal ko ɓe ɓurɓe sattude e yimɓe leñol am ngol foof nalaɗo yo ngolɗo leñol ɓuri sattude e dajjal yankoɗo e ngolɗo ko e dajjal yanki eyyi mo ganduɗa ene ara ne fala oɗo diine mo ene ara ele bone oɗo diine nelaɗo rakkiɓe oɗo tampo drapeau wonde ngolɗo leñol kogol cattugol e ɓeɗon ko ɗum tagui an a wawata yidde Muhammad ibn Abdul Wahhab baɗanoma wawata yidde Muhammad ibn Abdul Wahhab Muhammad ibn Abdul ñagaki Allah kadi baɗanoma no yiɗatamo ala ardima noon ko mbiyata aɗa wuufa bonande ma e gañguma e makko e oɗo ceerno ardima haala nelaɗo sallah sallam gagama ɗum noon a wofa tan ndewaɗo dawaɗi ɗi ndewannoɗo kono haɗata duule jofoyti eyyi hum asaddu ummati ala dajjal ngol leñi kongol cattugol e dajjal yankoɓe ɗum tagui dajjali seeramɓe ma dajjal yankoɓe no gaddi ganda hurafatu ñumɗo o dari o rutti nde won noon ko mantor ngol leñol nelaɗo salah sallam soyino ngollo leñol ɗum tagui manti ngollo leñol ɗum ko goho ko noonne kadi kamɓe sadakaji mabɓe so gaari nelaɗo salah sallam wajaat sadakatu kawmina ɗum ɗo ko sadaka yimɓe amen nelaɗo dambiɓe koye mabɓe eyyi nelaɗo soo ƴetti hoore muɗum nanni ɗum e ngolɗo leñol so tawi tan aɗa jogino seeɗe e teddugal nelaɗo salah sallam a teddinan ko teddi so tawi tan aɗa jogino seeɗe e hurum e hormade nelaɗo salah sallam ko nelaɗo salam nanni ɗum e hoore muɗum a wera aɗa hunca hurum muɗum wiyana aɗa hunca banu tamima walla neɗɗo mo ganduɗa jaltuɗo e banu tamima sa wawa yidde ɗum kay surhuno ko ma e haalde bonande ngolɗo leñol ɗo no ngolɗo leñol sa yiwigol juuɗa ko leñol nelaɗo salam ɗumko ganduɗa wona as ko ganduɗa waɗago fansasi wonga ganduɗa o ganduɗa senago ene fawa comme no andira to monni tan mo ganduɗa hande jettiɓe daraji foof ko warat duhol bamum tan ƴetta duhol gongo soro wimin yiide nelaɗo salah sallam eyyi yetti a jomum haydara woppa yettode bamum ɗum woni teddineɗo teddir so munde kono ɓeyɗo mbaɗani noon eyyi no anda Muhammad ibn Abdul asko makko e asko nelaɗo salam nelaɗo salah sallam i dammingol leñol koye muɗum wa jaat sadakatuhum fa qala rasulullah sallam hadihi sadakatu kawmina ayi ɗum de ko sadaka yimɓe amen ngolo leñol so ngol addino sadaka nelaɗo salah sallam nanni leñol ngol koye hoore mum ko yimɓe mabɓe ko noonne wa kanat sabiyatu minhum enda aicha eɓe jogino cukalel nangganoma ene umme mabɓe banu sanim ene nanga to aicha ɗo ene waɗa ganduɗa dahaɗo e nelaɗo salah arde wi aicha atikha rimmingel ɗo cukalel fa innaha min walad ismail oɗo koye jaltugol ɓe yani ismail ɗono asko mabɓe asko nelaɗo salah hay goto wawa ɗum ittude so tawi a noddirima anne yidde ahlu bayti holno gañirta Muhammad ibn Abdul Wahhab holno gañirta ɗum eyyi jaham jaari ko e asko nelaɗo salah kawri nebte hay sinno a yahani bangge askoma ko wonde Muhammad ibn Abdul Wahhab ibnu Suleyman ibnu Ali ibnu Muhammad ibnu Ahmad ibnu Rasil attabini hay sa yahani toon ɗo sa itti hadis mo ganduɗa mo Bukhari mo nelaɗo salah an abi hurayra yani qala ma ziltu uhibbu banu tamim munzu salasi samitu min rasulallah yaqulu fihim samituhu yaqulu hum asaddu ummati ala dajjal eyyi sa ƴetti wa jaat sadakatuhum sadakaji ɗum so gaari nelaɗo salah sallam nan hoore muɗum e mabɓe nannaɓe e hoore muɗum ɗum ko wonko woni ɗo ndo tawno guelɗo cukalel ene nanggaɗo aicha o wi ko atik ha jippinguel ɗo cukalel rimɗinguel fa innaha min walat ismail oɗo ko ɓiɓɓe ismail ismail ene anda yalti ganda ko ɓiɓɓe heeli on ko ɓiɓɓe heeli on ismail holto yalti to arab yalti to ɓuuray senko ɗo gummi donc ngolɗo leñol sarifagal maggol a wawa ɗum ittude ko ɓurma wawa ɗum ittude oɗo haadis nagara fo ala e muɗum e to ganduɗa Bukhari sa tawi ma taw motoon laaɓɗo ceer wona penaɗo wona pepidaɗo wona mo ganduɗa hubare fo ala e muɗum kono a tawata ahlu sunna en fiita becce oɗo haadis pour ɓurtinde Muhammad ibn Abdul Wahhab kono ɗum fof de konngo fof e moƴƴude aska konngo fof e jiidu nelaɗo salah sallam konngo fof e nelaɗo salah teddine leñol makko kono so tawino tan wonde ko jogino ko wonano ko wonno e diine ko a tawarani yimɓene kaala haala makko bal accu so haalama ko defte makko ɗe wallifi
ko daawo makko mo ngandoda ruttuli yimɓe tawhid ɗum tagi haala makko haala wona saabu asko makko ɗum noon foftin hoorema eyyi foftin hoorema saɗa jogino ɗon hurum e nelaɗo sallah sallam a weraɗo hunce hurum banu tawi ɗuma wawa hay sinno fof mbimi de bone bone foof nelaɗo haali ɗum e najji kono wallahi on bone fo de ma naaɗe on bone hisa golɗo leñol ɗum noon hisnugol ɗo leñol ko nelaɗo sallam hunuko muɗum tedduko eyyi hunuko mum tedduko hum asaddu ummati ala dajjal ɗum tagi dajjal en ko wawata yiddem dajjal en ko wawata ɗum yidde ɗum noon a rewat ɗon ɗo rewno nde wonnoon ko nannguɗa ko kay eyyi eko addi ko nisanma eyyi nde wonnoon hurafatuji ma ne jaltini hen eyyi yani guila e ngannduɗa bidaji ma e sirkuji ma ene jaltini ɗum tagi wawata yidde hamo jiɗita Mouhamadou Ibn Abdoul Wahhab anga Mouhamadou Ibn ñaaga e Allah an mbaɗono ma ne yiɗa tamo ɗum noon ceerno Djiby forto assalamu aleykum wa rahmatullah sowaru sunna wa soufia o calinaɗo kuɓa jasakumullahu khair mi mbayni dentalgal noon machallah e mi kettima jewteɗe machallah ceerno zacaria seydi ndiaye wallahi haali gamdal tigi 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 minen dal min jangguiɗo ko heewi ko heewi ko heewi kala ko wona goonga wallahi ko goonga ɓuuri fenani kala nde sinka battane fof koko dajjitto ha laaɓa mi telni ɗon lien goto woni hadis mo Hammadou Zacaria Ndiaye haali o wonande nabi sallallahu alayhi wa sallam jofade leñol bani tamim allahu akbar o haale maɓɓe ɓuure kewɗe nen ɗon eyyi hadis o ko Bouhari waɗi mo sol e inchallah no haalni ko noon tigi woodi ko kamɓe ɓurata sattude e akhiri zaman e haɓde dajjal yankoɓe eyyi woto yimɓe kaale maɓɓe sona ko moƴƴi allahu akbar eyyi ɗum noon nen ɗon son liiri tan on famat wallahi ko wona gonga fof gonga ɓuuri eyyi ala fof komin nantani wiye oɗo Mouhamadou Abdoul Wahhab kono noon kala nde min nani minen min bittuyat min ɓeydo andude ko woni hen gonga ko woni hen fenani o sona ko jiyaɗo Allah moƴƴo daraniɗo sunna daraniɗo tawhid ko ɗum tan wonno golle mum e gummiɗo kadi e moƴƴuɓe mona sallallahu alayhi wa sallam settani leñol mum guila e gurna mum hawri waddi baaya e rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam eyyi ɗum noon so ngari oɗon mbiya oɗon bonnugol ɗon ko ɗon tampate nan ɗon lien o nan ɗon machallah Zacaria vraiment mbiɗen jangga de mbiɗen jangga no fewi no fewi no fewi no fewi